الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam ceerno ousmane hande ko woni hande ko aljuma wama adraka ma aljuma nenam bandam aɗa heeɗo qissa abi bacry aɗa juulay almustafa sallllahu alayhi wa sallam ko allah yamiri kanko o juule almustafa jomiraɗo subhanahu wa taala malaikaji tedduɗi ɗi juule almustafa sallah sallam an nenam bandam ma sar ma ñes an tedduɗo o juula e almustafa sallallahu alayhi wa sallam allah mantuma to dow asaman sa jantima allah jamtoma ɗo ɓuri ɗo jangtiɗa ɗum ɗo la ilaha illallah muhammadu rasulullah fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun ene jeeya e maale ma yidde allah aɗa jangto allah aljuma e samde e dimas e vendredi bandiraɓe sehilaɓe eynam kon moƴƴuɓe kon ƴamanaɓe kon duwanaɓe inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لا إله إلا الله محمد رسول الله mon frère aɗa yaha biroji aɗa woni cravate ma aɗa ñanti aɗa jogi cartable ma aɗa yiilo dépasse gurna ɓesgu ma koltina farmata koltina sukaɓe jangina sukaɓe neha sukaɓe ñammina sukaɓe cafra sukaɓe daña baraji nelaɗo wi hay longere mbaɗɗa e huno ko joom suudu ma ngo aɗa daña hen baraji oyi sa leldima e joom suudu ma aɗa windane baraji sababi ya rasulullah i mbeɗa dakmito mi daña baraji o wi aha sa waɗino ɗo harmi bindanɗa bakkat ɗum no aɗa yaha biroji aɗa wiya allahumma salli ala muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد version authentique bandiraɓe julɓe eynam ceerno ousmane hade men yato abou bacry urniren darsu men o alquran alkarim yimɓe aljanna gellay wi welinanoore yanoɓe gartani ya gellay ɓe gartata ko jam woni toon ko moƴƴere woni toon ala ñittade ala haɓede ala tikkodirede ala fiindireje uniga roof bandiraɓe sehilaɓe enam إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الجنة كسر ديسان الله جبن ما جاء المصطفى بيرا هيو أمتي دوينه Allah wi jibril ƴeew almustafa ko wayi wiya e allah leñolam allah wimo ma weltinmo e leñol makko miinema koye leñol almustafa ngare moosen ngare beltoɗen ken julɓe mbiyen الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نعم سبحانه بيوال الله فيوني ان بيوال هاندسان بيان الحمد لله إسلام الحمد لله إيمان الحمد لله تشلل الحمد لله بيبي الحمد لله قرآن نعم ان بينا درس من بنلو المصطفى صلى الله عليه وسلم بل جوي كديما أبو بكر لوم تومو أمرتو تعالى ميشن أكومبلي
o wi kala mo medmi tonje yo ar yetta hakke mum ndeysan wonmo rewano butati ya rasulullah mbe rewma butati o jobe mo butati ma o kecam nani kala mo medmi fiide yo ar fiyami bandiraɓe julɓe idam ceerno ousmane kanko noon omo yofto kanko o yoftoraka he goto jol makka yalen gan do fayu do mer do xeex ndeysan kula tooñ nga baal ko ndeysan kula tere nga may ko yo ya gën ñëpp al mustafa sallallahu alayhi wa sallam inam ceerno ousmane hade men yaade to abou bakri wa ma adraka ma aba bakri walla ma abou bakri nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e duuɓi nogase tati o waɗama attantaji kewɗi hewɓe mbi ene mbaramo mushrikin en yahudi en naafigeɓe rewɓe nan hen ɓe mbi eɓe mbaramo o waɗama attantaji kewɗi kono o sowi wallahu yasimuko minan nas jantoɗen hen seeɗa e attantaji o waɗani haade men yaade to ababacry bandiraɓe julɓe enam almustafa sallah sallam ɗo juulanno ndeysan omo woni ɗo kaaba ɗo uqba ibnu abi muhit aɗa ndeysan ɗeɗɗimo ene yiɗi wardemo tan ha diine ñifa ha qur'ana ñifa ha sunna ñifa aboubacry ndeysan wiya aboubacry an sahil ma o woodi ɗeɗɗi ɗum toon to kaaba to aboubacry dogi ari ndeysan hetti hakkude makko e añɓe wi ataqtulu rajulun an yaqula rabbi allah oɗon mbara neɗɗo ala ko wi sona allah ko joomam oɗo joɗani warde bandiraɓe seyidaɓe wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin o nelira ko yurmeɗe o ngari mbiye la ilaha illallah laamoɗon ɓaleɓe woɗeɓe fo e arabeɓe fof ndeysan naton alijanna wilnano yaɗo ɓe garta ɓe mbi mbara oɗo ene e ndam no gella e wiyani no gella e wini mbi hamme jume mo ƴiyal juɓe mo haɗɗandu piye mo dengere piye mo leñade kono noon o oppi wuro o fayi sellu sénégal posto ndar tuuti ndar eynam to pomto toon hamme yeehi aha añɓe ne kewi ɓe jaltinma wuro eynam sa ñamtini al moustapha piyeɗa gawal ɗeɗɗeɗa mbaɗeɗa attanta bandiraɓe seynab eynam Allah non wi ngal o lera ko timmata hay sa wi aɗa ñifa aha waya ballahu illa an yutimma nurahu walaw kariha al kafirun o wi kam sallah sallam oɗo diine oɗo sunna mo yettoɗo jamma e ñalawma yettiɗo galle nguru galle ɓakke galle simo fo ma diine naten bandiraɓe seyraɓe nam quraysh ɓe ngare aba talib ba mum nelaɗo sallah sallam ɓe mbiya aba talib ɓiya o omon aybina diine taniraɓe joni noon oɗo biyeteɗo hono wiyata ceerno ousmane ammar ben walid ben moughira min tottuma oɗo sagata oɗo suka ko jontaɗo ko joɗɗo nehamo totta min mouhammad min mbara ɗum la ilaha illallah mouhammadu rasul min nanɗene boɗe abou ɓe mbi sabab ɓe mbi o aybini diine taniraɓe abou talib wi ko boɗe gaddan ɗum totton kam ɓiyan mbeɗe ñammina ɗum mi neha ɗum mi totton ɓiyam mbaron ɗum abadan ɗum ɗo watta ha dargue daro ndeysan omo gonɗin mouhammad ibnu abdoullah ibnu abdoulmutalib ben hachib ko noon o gonɗani mouhammad rasulullah ɗum waɗi abou talib maayi bammo ali o naati jeyngol la ilaha illallah mouhammadu rasulullah en mbino uqba ibnu abi mu'ayt o ɗeɗɗi nelaɗo sallah sallam ha ɗisi mayit aboubacry ndeysan ari hakke muro ɗon en attanta taheɓijo o abou jahli en ne gande nelaɗo sallah sallam ɓe mbi o aybini diine taniraɓe abou jahli wi ngare gadden sagataɓe arabeɓe foof goto fof tottanum silama kamɓe fo ɓe ngara ɓe taw mouhammed ɗo leli ɓe piya mo sile meeje o maaya diine o ñifa yimɓe pofto ñande fof sunna on tampini yimɓe ko noon wiyete ha joni wonɓe ganduɗa nan guuri so nelaɗo arnoɗo hande maɓe posno ɗum maɓe pewjan ɗum saabu eɓen pewjanno sunna makko e nde sa yiɗano nelaɗo hanke a yittamo hande mo yiɗamo hande yiɗamo janggo ndeysan e ndo ko heewi añɓe almoustapha sallallah alayhi wa sallam e nam ɓe mbi eɓe pewjan e mbaramo oɗon gandi nguɗo boto hol tawa ɗum oɗo attanta tawa ɗum ko iblis wi ndeɗo ko feere moƴƴere aha mbaremo tan yimɓe pofta e onon ne poftan la ilaha illallah mouhammadou rasulullah ɗum ɗo ko attanta numéro 3 attanta numéro 4 ceerno ousmane holko mbi e mbaɗon amer ibne wahab caggal wolde badar nde ɓe poola nde makkaɗaɓe abou dial poola e wolde badar omo jodde biyete safwan ben umaye eɓe joɗi kaaba ɗo ɓe mbi vraiment oɗo défaite ene muusi mouhammed yimɓe temetere 14 ɓe poola en ɓe dahi capanɗe jeeɗuɗo ɓe mbari capanɗe jeeɗuɗo te ɓiyam nan madina ene daha ɓi omer wi so wonano tan min mbeɗe komi basɗo mi ala kalis mi yaha madina sila kam kaɗo mi wara mouhammed tan dino o ñifa safwan ben umay wimo ɓiɓɓe ma ko min deforo ɗum jawdi ma mi yoɓa ñamale ma fo ƴettu silam ma posno silama ka jaha mbara mouhammed yimɓe pofta omer ummi makka fayi madina
o ari madina mo jogi islam makko bon kaka nde umar ibn al-khattab yimo o odo kudado addani jam dudo rawan umar jettimo wi dudo rawan addani jam o sahababe ndene nela sallallahu alaihi wasallam odo on gandi odo wana jam addim umar doki ari nela ya rasulullah ande umar ari tembe sikko addani jam nela dum goppi ara umar poñi mo hawna he nela sallallahu alaihi wasallam nela dum umar oppimo dari yeso nela dum ya umar an holko adduma o wi ngarmi ko biyam mo nangudon dahado alhaali mum bale ene rimɗine nelaɗo ko ɗum tan adduma o wi aha o wi aɗa yanna ko ɗum tan adduma o wi aha nelaɗo wimo an ne san keɗe ɗe sallallah sallam omon jooɗi makka omo jooɗi madina omo andi kewi makka o wi an e safwan oɗon jooɗi sara kaba ɗo mbiɗa ka garowo wardemi safwan wi ma defo ɓiɓɓe ma e ñamale ma o wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ɗum ɗo hay goto tawaka ɗum sona min safwan nam nelaɗo andi ɗum kabaru umiri do asaman o gomɗin din nelaɗo mo jangguinemo dina oɗo attanta numéro 4 bandiraɓe sehlam la ilaha illallah nde nelaɗo sallah sallam numéro 5 o yeehi to bani nadir eɓe joguino kalis poɗɗo yoɓede aha nelaɗo ari pour kamɓe ballodira yoɓde oɗo kalis nelaɗo jooɗe less ɓuɓri huɓere ɓe ɓaƴodira ɓe mbi bandiraɓe on jii mouhammed nan jooɗi less ɓuɓri huɓere yo woɗ ngabbuɗo dow huɓere tan waɗa e makko hayre e hoore nde fuccito tan diina o gasa tan sunna gasa mbiyeteɗo amre ben hadjas on ben hadjas min bani nadir on wi ko min waɗata ɗum o ngabbi dow huɓere omo yiɗi libde hayre e hoore nelaɗo jibrilu ari haalani almoustapha sallah sallam nelaɗo ummi ɗon fayi madina ndeysan tawi ɓe tinaɗe ɓe gandi ɓe waɗi bone ɗum waɗi ɓe jaltina wuuro bandiraɓe sehlam ɓe mbi eɓe mbara almoustapha sallllahu alayhi wa sallam eynam kala mbino ñifa diina makko e kañum ñifata bandiraɓe sehlam ey ndesan attanta numéro 6 ceerno ousmane o tampi de wallahi o tampi la ilaha illallah muhammadu rasul ha joni yimɓe soɓe keɓima an hoore maɓɓe posɗoma kala mo yiɗano almoustapha hanki mo yiɗanomo hande yittamo janggo bandiraɓe sehlam eynam wolde haybar debbo goto ndeysan caggal nde yahude haybar poola debbo ƴetti ndeysan tew wi holko ɓuuri yidde tew ɓe mbi koyngal yeeso o waɗi hen posone nelaɗo addana tew ndeysan o wi bisimillah o waɗi hunuko tew wimo ya rasulallah min de komi posnaɗo sahabi ndeysan sehil makko to ñaami hen on ko ɗon maayi bandiraɓe julɓe o wi dartani koyngal wimo min komi posnaɗo nelaɗo nodde debbo o yi an kam ko waɗma wadde ko mbaɗɗa ko o wi min mbiya tawi ka lamɗo maayi amin foof taw ka annabi noon ɗum lorlatam oɗo ni mouhammadou rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndeysan almoustapha ɓe mbi eɓe mbaramo attanta numéro 7 ceerno ousmane caggal nde makkanaɓe poola bandiraɓe sehilaɓe ɓe jeeyi to wiyete wolde hunayne ndeysan ñenen sahabaɓe hande en kawetake e keewal kono noon ɓe mbaɗa ambiskat sahabaɓe fof dogi ha heddi goto nelaɗo wi ana nabi wala kadib ana ibnu abdoul moutalib wala kadib sahaba fof gari cuuɗi caggal makko omo waɗe puccu makko omo jogui silama ndeysan nde ɓe garata nde ɓe jiirotoɓe tawi hankadi añɓe tongama e yesso makko sallallahu alayhi wa sallam eynam ko ni way ko jambara ko kara e sira ko moƴƴi sallah sallam waji kono wiye cheyba ben ouhmane alhajabi caggal nde makkana poola eɓe jeehi wolde hunene o wi kanko joni ko ƴetto silama makko o wayno julɓe ni o natidira e julɓe omo wonde julɓe so fewnitima e nelaɗo o fiya ɗum silama diine o ñifa nelaɗo ñifa sallallahu alayhi wa sallam ndeysan nelaɗo ne waɗe ɗo hen omon fiyaɗo gawal omon wadde o silama omon waɗe pucci punde ruuyi dimani jeeyi hoore bowal emi ñaami emi woofi ndeysan jamareɓe dogi ƴiƴam futtima koye taƴama ndeysan saabu la ilaha illallah o ari haw jiime nelaɗo o wi on fiya nelaɗo silama nelaɗo yeccite makko wimo ya cheyba o wi labbayka ya rasulallah o yiɓadomi ɗo en nelaɗo ɓadi o ɓadi nelaɗo ƴetti jungo mum fawe becce makko o wi nde nelaɗo fawe jungo mum e beccam kanko ɓurɗomi anje yimɓe kanko ɓurtumi yidde yimɓe mi rawa yeeso makko mi rawa caggal makko mbeɗa haaɓe ndeysan mi yiiɗa o meme mi yiiɗa o fiya ƴew e minute o wonti défendatoɗo omo darnoɗo moustapha sallah sallam o wiɗe nelaɗo naali fof mina ɗo fiya ɗo yo fiya fof mi fiya ɗon bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo yeccirimo wimo ya cheyba ko Allah yiɗanma ko ɓuri ko jiɗanɗa hoore ma wi a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allah dandima bana shaitan bandiraɓe selam kala mo yiɗa al mustafa ko shaytan woni ceerno makko bandiraɓe julɓe oɗo woni holon jol makka yalen gën la ilaha illallah Allah mantimo dow asaman ngare mantan mo jiɗan mo korsinen mo nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin
khuluqin azim jikku makko ko moƴƴo sunna makko ko moƴƴo sallallahu alaihi wasallam te so hor paɗen payanto madina ndeysan omon tor ndaara yaltude aduna bandiraɓe julɓe aynam en mbino ndeysan o wi kala mo min mi tonji yo ar ƴetta ndeysan jawdam sallallahu alaihi wasallam heddi balɗe joyi o murtoto jomiraɗo subhanahu wa taala ndeysan o tampi o ñawi o ari ndeysan o julni ɓe futuru ndeysan oɗon kandi ko jangi ko sorto mursalat fadla o nani ɓiyi kon jangga mursalat o wi ɓiyam a sifni kam simore mbattinimi nande nela sallah sallam ene jangga ɗum intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun intaliqu ila dhillin dhi thalath shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bi shararin kalqasr كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين سمور نلادو واتني جول جانغو دي بندرا انجول نيسان جيجي يوني o ronki yaltude neysan o ɓe juuli yimɓe Aisha ɓe cuwa julɗo taw ndeysan sallallahu alaihi wasallam o yalti ndeysan o wi omo yalta o ronki ndeysan ɓe juppe makko ndiyam o faɗɗi boy kadi o ɗifti kadi o wi ɓe juuli ɓe cuwa julɗo taw o wi ngoy Aboubacry yo julɗo yimɓe Aisha wi yo Oumar julɗo yimɓe neɗaɗo mbi mbimi yo Aboubacry julɗo yimɓe ndeysan omo faɗɗo o faɗɗi kadi waɗaɓe tati so jurtama e ndiyam kadi o faɗɗo kadi o ronki yaltude julɗo yimɓe geeƴe bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah o wi yo Aboubacry julɗo yimɓe o wi Allah salima sona Aboubacry bandiraɓe sehilaɓe e nam sallallahu alaihi wasallam julluɗo noon e jamanu nelaɗo firti tan ko on ɗon nelaɗo ne yiɗi ɗum nelaɗo ne hurtini ɗum so wonano Aboubacry yidde ɗum nelaɗo e ɗofta ɗum nelaɗo o dañata ko dañiki nelaɗo sallallahu alaihi wasallam so wonano ɗoftade ɗum Allah e hulde ɗum Allah e wonde jeyaɗo Allah o dañata ko dañi ko ɗum noon hakkude ma e Allah kon gona jeyaɗo Allah ɗoftiɗo Allah aha jiɗaɗo Mustafa sallallahu alaihi wasallam aynam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين